بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. اليوم، هذه الليلة، ليلة السبت، ليلة 13 شهر يناير، شهر 1، عام 2023. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en du'anike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray hannde kadi e nde jemmaare ɗo, jemma asewe, hannde ko 13 janvier 2022, 2023 kan, 2023. Haray ɗen fira nde deftere Muwatta Malik ɗo, e nde ñalaande ɗo, eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo okku en moƴƴereeji ɗin, o yaafana en bakkatuuji ɗin, o naada en aljanna. Haray noon hannde en hewti e dambugal ka ɓe inni ɗon, babu ma jaa fi duluki shamsi wa ghasaqi layl. Dambugal ngal hino yewta ma jaa, ko ari e hadiiseeje ɗe hino yewta fi duluki shamsi wa ghasaqi layl. Haray eɗen anndi no woodi hadiiseeje goo, hara ko ɗe arɗe tafsirugol aaya. Haray aaya gooto ɗo e Suratul Isra, ka Allah subhanahu wa ta'ala inni ɗon, "Wa aqimis salata li duluki shamsi ila ghasaqi layli wa qur'ana al fajri inna qur'ana al fajri kana mashhuda." Haray on aaya ɗon, haray ɗe hadiiseeje arɗe ɗo ko e tippude e on aaya ɗon. Haray no yaadi. Ka Allah subhanahu wa ta'ala inni ɗon, "Wa aqimis salata", ñinnu julde nden. O ɗo ko ya juulu. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri julɓe ɓen fow. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en yo en juulu si tawi naange ngen nge liiƴike hakkunde ɗon e nge mutoyde. Si tawi innama ɗum ɗon, haray ko juulugol hon waktu on bo, waktu fana e alansara on. E wa ghasaqi leyli, si tawi jemma on kadi naati, haray ɗon ko futuro e geeye. Wa qur'an al fajri, haray ɗon non ko julde subaka nden. Ko wan non, wa qur'an al fajri, inna qur'an al fajri kana mashhuda, wonde manna, si tawi hawri julde subaka nden, ko yo on tigi janngu ko juuti ka juulugol subaka. Ko waɗi non julde subaka nden ko seedaande. Kono ni seedaande, seeditaande, malaa'ikaaɓe waaliduɓe e me'en ɓen jemma, haray ɓe sabbii julde subaka nden. Malaa'ikaaɓe arayɓe fii aynugol en ñalorma e wondugol me'en ñalorma, ɓen ɗon kadi kaka julde subaka ɓe arata. Ɓe hawrondiray waaluɓe ɓen e dawɓe ɓen, ɓe hawrondiray e julde subaka nden ɓe taweende. Ko ɗum waɗi, sino inna, ino jeyaa e sunnaaji Nelaaɗo ɗin sallallahu alaihi wa sallam, juutingol janngin on ka julde subaka. Juutingol janngugol ngol ka julde subaka, si tawi on tigi no julnude subaka, o julnira suuratuuji juutuɗi. Mbaa ɗum o julnira simoreeji juutuɗi seeɗa. Innaaka juutingol de haa yimɓe ɓen daroo, haa ɓe aama, maa ɓe haaɓa, maa ɓe tampa. Kono non juulirgol wano page, juulnirgol wano suuratu Amma, suuratu Nazi'at, suuratu Abasa. Wano ɗe simooje ɗon, haray no jeyaa e sunnaaji ɗin. No jeyaa e sunnaaji eggaaɗi, wonde man no Nelaaɗo eɓe julnirayno e julde subaka, e suuratu Sajdati ka darnde aranere, ɓe julnira Suuratul Insaani darnde ɗimmere nden, ka subakaaji ñande juma. Ko ɗum waɗi, tawi hawri hiɗa ardina e nokkuure, ɗa waawi waɗde ɗum hay si ko nde wootere. Maa ɗum, sa tawi ɓe ardinaɗaa ɓen ko sukaaɓe tun, tawa ko wawɓe daraade e juulugol, hiɗa waawi julnirde ɓe jumaare ɓe bimbi, julnira ɓe Suuratu Sajdati e Suuratul Insaan. Fii si tawi hawri ɓe wonɗaa julnude ɓen wonaa nayeeɓe haa. Si tawi non ko nayeeɓe, hara eɗa anndi sa julniri ɗum non woɓɓe goo no waawi yanude, ma tampa haa feƴƴita, eɗa waawi ɗuytude suuratuuji ɗin ko ɗi juuti kon seeɗa, ma ɗum julnira nokku goo. En faami ɗon ka? Baabu ko dambugal ngal ino wiyata ma jaa ko ari fii duluuki e liiƴagol ashamsi naangen. Naangen si nge ari ka hakkunde hoore nge liiƴike, nge liiƴorike hirnaange, ko ɗum woni duluuku shams. Wa ghasaqil layli e niɓɓugol jemma, maanaa julde juuleteende nden si tawi jemma on naati, maanaa gila ka futuro haa gay, e yi'e ɗo sarron ko ɓe inniri kon. Ɓenni ɗo, "Haddathana Malikun," mana Malikun an Nafi'in, ittama Imamu Nafi, anna Abdullah ibn Umar, no Abdullah ibn Umar, kana o laatino ka yaqulu, imo wi'a, "Duluku shamsi," ko honɗum woni firo duluku shamsi, maylu ha ko liiƴagol nange ngen woni honɗum? Duluku shams. Ko woni duluku shamsi, ko liiƴogol nange ngen. So tawi nange nge hewti hakkunde hoore, nge liiƴike, haray ɗum ɗo woni honɗum? Duluku shams. Ko hombo firi ɗum ɗon? Firiri ɗum ɗon duluku shamsi on ko Ibnu Umar, sahabajo Abdullah ibn Umar, sahabajo nelaɗo maketeɗo Abdullah ibn Umar. Andiraɗo gandal, tafsirugol ayaji Qur'an, andiraɗo hadiseji nelaɗo, wonɗo karamokojo oɗo ɓe nata habrul umma. En faami ka? Haray nelaɗo sallallahu alaihi wasallam du'anino mo fiyo o heɓu gandal. Haray oɗo firi ɗum ɗo. Aya ko wontum ɗo, si on tigi no firde ɗe ɗo hadiseji, ma o andita aya o. Ka Allah subhanahu wa ta'ala inni ɗo, "Wa aqimis salata," ñinnu julde nden. "Li duluki shamsi," liiƴagol, li duluki shamsi wonande liiƴagol nange. Si nange nge liiƴike. Jon non on duluku shamsi ɗon ko ɗum wonna fireede ɗo, fi ɗaɓɓitugol ko waktu hombo yamira. En andi ɗo si ɗen julde fana, ɗen julde alansara, ɗen julde futuro, ɗen julde geƴe, ko ma heɓen ayaji Qur'ana yamirɗe ye juulu fana. Aya Qur'ana yamirɗe ye juulu alansara. Aya Qur'ana yamirɗe ye juulu futuro. Aya Qur'ana yamirɗe ye juulu geƴe. Aya Qur'ana yamirɗe ye juulu honɗum? Subaka. Jon non on ɗon aya no mofti waktuji ɗin jelu, waktuji ɗin jowi non e nder o sharhu ɗo. Ɓeni ɗo, "Haddathana Malikun," ɓenni Malikun an Dawud ibn al-Husayn, qala akhbarani mukhbirun anna Abdullah ibn Abbas kana yaqul, "Duluku shamsi idha fa'a al-fay'u wa ghasaqu al-layli ijtima'u al-layli wa dhulmatuhu." Ɓeɗo itte, Imam Malik, itte Dawud ibn al-Husayn, on ɗon wi humpitilan humpitowo wonde manna Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, ɗen andi oɗo kadi, mo jeyano e karamokoɓe hakkunde sahabaɓe. Abdullah ibn Abbas. Kana yaqulu, o laatinoke himo wi'a, "Duluku shamsi," ko honɗum woni firo duluku shamsi? Duluku on, idha fa'a al-fay'u. Fa'a ko si tawi ɗowdi ndin ndi arti, mana hari ɗowdi ndin no fewtirno oɗo, ngo sengo ɗo. Si tawi ɗowdi ndin ndi fewtiri sengo wongo go, haray fa'a. En faami ka? Haray fa'a, mana ɗowdi ndin ndi yiltike. Mana si tawi nange nge nge fuɗi, ɗowdi ndin ko hirnange yarata. Si tawi, nange nge nge ari ka hakkunde, yehi ha nange nge liiƴike, haray honto woni? Haray ɗowdi ndin ndi artiri hirnange. En faami ka? Si tawi fa'a non ko artugol, mana ko yiltitagol, mana hari no fewtirno hirnange, yiltito wontera honto hirnange, funnange. No fewtirno, no wontirno hirnange, wontira funnange. Kon ko tawa to, ko ɗum ɗum wiyete fa'a. Fa'a e lugha Arab no wiye kadi raja'a, yiltike, mana ko fewtirno hirnange kon, yiltori funnange. Jon non, idha fa'a al-fay'u, si tawi fa'a, si tawi yiltike al-fay'u ɗowdi ndin. En faami ɗum ɗon ka? Ɗowdi fewti wonno ndin hirnange. Si tawi ngi ɗowdi ndin ndi yiltori funnange, haray honɗon? Haray ko ɗum woni duluku shamsi, haray sa'i ka tawata ɗon Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en yo en juulu, haray ɗum yoni. En faami? Wa ghasaqul layli. Ko woni wa ghasaqul layli? Wa ghasaqul layli ijtima'u, ko moɓondirgol al-layli jemma on, wa zulmatuhu e niɓe makko on. Ko ɗum woni ghasaqul layli, ko niɓɓitugol on ɗum jemma on. Qala Abu Umar, ɓeɗo maaki, al-mukhbiru ha huna Ikrima. Ko suuma ɗo, akhbarani mukhbirun ka hadith. E yiɗum non ka hadith dow ga ka, akhbarani mukhbirun. Ko fandita akhbarani mukhbirun on ko on bo? Ko Ikrima. Fandita ɗon akhbarani mukhbirun. Wa kadhalika rawahu Darawardi. عن عكرمة عن ابن عباس، وكان مالك يكتم اسمه لكلام سعيد بن المسيب فيه، وقد صرح به في كتاب الحج. Aray no woodi woɓɓe goo suuɗayɓe innde makko nden, ɓe ronka nde wowlude sabu lurral ko feƴƴuno hakkunde maɓɓe kamɓe sahaabaaɓe ton. Ɓe suuɗa innde makko nden. وقد ذكرنا في التمهيد, maana Ibnu Abdul Barr ɓe inni ɗo, ɓe wowli ka Tamhid, السبب الموجب لكلام ابن المسيب في عكرمة ومن قال بتفضيل عكرمة والثناء عليه. Ko fii Ikrima ko wowlanoo kon hakkunde yeddondiral ko yannoo hakkunde sahaaba ɓen, maana ɓe yewti ɗum ka deftere maɓɓe Tamhid, hay so tawii ari en innaali en yiltitoto e ɗum ɗon. ومات عكرمة عند داود بن الحصين بالمدينة. Ara e Ikrima ko ɓe faati kaka Daawuda ibn al-Husayn, Madinatu Munawwara. ولم يختلف عن ابن عمر في أن دلوك الشمس ميلها. روي ذلك عنه من وجوه ثابتة إلا أن الألفاظ مختلفة والمعنى واحد. Ɓe inni luutondiraaka wonde manna Ibnu Umar ko inni duluku shamsi ko liiƴagol naange. Duluku shamsi Ibnu Umar luutondiraaka wonde manna kanko ko firiri. Duluku shamsi ko on ɗum ko liiƴagol naange ngen. Jooni non, ittama Ibnu Umar konnguɗi buy sertuɗi. Kono fow ko faandunde nden ko wootere, ko liiƴagol naange ngen. منهم من يروي عنه دلوكها زوالها. Woɓɓe goo fillori ni. Kono fow e mum ko maana gooto, liiƴagol naange ngen. ومنهم من يقول عنه دلوكها ميلها بعد نصف النهار، وكل سواء، وهو قول الحسن ومجاهد. Ɓee ɗoo fow ko ɓe inni, qawlu Hasan wa Mujahid, ɓee ɗoo fow ko ɓe inni wonde manna duluku shamsi ko liiƴagol naange. ورواه مجاهد أيضا عن قيس بن السائب، وهو قول أبي جعفر محمد بن علي والضحاك بن مزاحم وعمر بن عبد العزيز. Ɓee ɗoo fow kadi wowli ngol ɗon konngol wonde manna duluku shamsi ko liiƴagol naange. وكذا روي عن الشعبي ومجاهد وعن ابن عباس دلوكها زوالها. وأما عبد الله بن مسعود فلم يختلف عنه أن دلوكها غروبها. Sahaabaajo Nelaaɗo maaketenooɗo Abdullah ibn Mas'ud, on ɗon hari ko firirayno duluku shamsi ko mutugol naange. Kanko on sahaabaajo Nelaaɗo ɗon ko firirayno Abdullah ibn Mas'ud, kanko ko firirayno dulukuha ghurubuha, ko mutugol naange. وهو قول علي بن أبي طالب وأبي وائل وطائفة، والوجهان في اللغة معروفان. Haray no tawti e Ibnu Mas'ud, Ali ibn Abi Talib, wa Abi Wa'il, wa ta'ifatin, wal wajhani fi lughati ma'rufan. Maana wi'ugol duluku shamsi, ko liiƴagol naange ngen ka hakkunde hoore. Ɗum ɗon hino anndaa e karamokooɓe lugha Aarabu ɓen. Wi'ugol kadi duluku shamsi ko mutugol naange ngen. Ɗum ɗon kadi hino anndiraa honɗum? Karamokooɓe honɗum? E karamokooɓe lugha ɓen. Wonde manna duluku shamsi no wona mutugol naange, no wona honɗum? Liiƴagol naange ka hakkunde hoore. وقال بعض أهل اللغة دلوكها من زوالها إلى غروبها. Yoga e karamokooɓe lugha ɓe inni dulukuha ko liiƴagol gila ka naange liiƴi ka hakkunde hoore haa ka nge mutoy ɗon. Gila ka naange liiƴi ka hakkunde hoore haa ka nge mutoy ɗon. وأما غسق الليل فالأكثر على أنه أراد به صلاة العشاء. Maana ko fanta e oɗo hadith, ko filla e yimɓe ɗuuɗuɓe wonde manna ko Allah subhanahu wa ta'ala faaniti wa ghasaqul layl, ko fanta ɗon ko julde geeƴen nden. وروي عن مجاهد, ittama e karamokooɓe maaketeeɓe ɓen Mujahid, karamokooɓe tafsir anndaaɓe, ko jeyaaɓe taalibaaɓe e Ibnu Kathir e Makka. Ɓee ɗoo ghasaqul layl ɓe inni ɗon ghurubu shamsi, ko mutugol naange. وقال غيره, ko wonaa ɓee ɗoo kadi ɓe wi'i غسق الليل المغرب والعشاء. Ko fanta e ghasaqul layli, si naange muti, ko julde futuro e julde honɗum? Geeƴe. Jooni, si ɗii konnguɗi wowlaaɗi ɗoo ɗin fof, si en hawtindirii ɗi, en taway e duluku shamsi, liiƴagol naange, si ƴettiraama wonde manna ko gila ka nge liiƴi ɗon ko hakkunde futuro, ko fana e alansara, e wi'uɓe ɓen wonde manna Si tawi ghasaqul layli on, si tawi nange muti, o fanta ɗon ko futuro e geeƴe, haray aya Qur'ana on ƴetti waktuji ɗin ɗi fo majji. En faami ka? Haray on aya Qur'ana ɗon, "Wa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'ana al-fajri. Inna qur'ana al-fajri kana mashhuda." Haray ɗum ɗon ƴetti hon ɗon. Ƴetti waktuji ɗin ɗi fo majji. E duluku shamsi on ƴetti hon ɗon, liijagol nangen. Si en ƴetti wonde man na ɓeewuɓe ɗon, liijagol nangen gila kange liiƴi haa kange mutoy ɗon. Andi ɗum ɗon en janngi ɗum ɗon e konnguɗi wowlaaɗi ɗin ka. Haray gila ka nangen liiƴi haa kange mutoy ɗon, haray ko waktuji jel woodi ɗon, waktuji ɗiɗi, fana e alansara. Gila ka nangen muti ɗon, haray ko woodi ɗon ko honɗum ko futuro e geeƴe. Wa Qur'an al-fajri, Qur'an ɗon haray, Qur'an al-fajri on, Qur'an janngite ɗon ka fajiri. Wa Qur'an al-fajri, inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, mana julde subaka nden ko seeditaande, wonde man haray ɗo waktuji ɗin fo ɗi waɗi honno, haray ɗi fo ɗi ƴetti e aya Qur'an. Mo sendindiri haray toujours, wode kadi aya je goo, arɗe sappiɗe waktuji hedditiɗi ɗin, kono haray oɗo aya ko jaami, mooɓuɗo waktuji ɗin ɗi fo wonde man na Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en, yo en juuluɗe. Waktuji ɗin ɗi fop majji ɗi jowi non e nder oɗo aya, "Wa aqimis salata, wa aqimis salata liduluki shamsi, wa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajri, inna qur'an al-fajri kana mashhuda." Haray ko ɗum ɗon ɓe wolani en ɗo, haray ko ɗum ɗon woni ngal ɗo dambugal. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo wawnu en, yo faami en, yo yaafano en, yo naado en janna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.